Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Ɓe lanndi ɗo wo wano suumaye oya feƴƴunooɗo, o rowani ndeya. Tawi goɗɗo no ñawlii mo, haa o suumaye kadi rowaniijo ɗo tawi ɗon heɓaaki feere no yoɓora. Jooni non o suumaye hikka ɗo kadi faandike, ko honno o watta? Ɗo ko en gelo yimɓe buy no faljude, ɓe ñawlora suumaye sabu nawnaare, ɓe maa sonnaaɓe tawa ko fewndo wuppugol maɓɓe ngol ɓe ñawlora sabu ɗum. Jooni non ɓe ronka heɓude no ɓe yoɓira, imma sabu muyningol maa alhaaliiji goo. Ɓay suumaye fanni ɗo, inne jooni fiita suumaye ndu ɗo tawtu ɗeya suumayeeje, balɗe suumaye ñawlaaɗe, yo ɓe etu. O woye, naa non dey. Si tawii on tigi ñawlike suumaye, ñawlori sabu nganto, ngon nganto jokkondiri haa suumaye tawtii mo ɗon, ko yo ñawlo o agga ɗon kadi. Ɓay ton himo tanƴini ñande goo ngon nganto ɗon iway, si ko nawnaare, nden nawnaare iway, ko yo habbo haa ñande nawnaare nden iwi wo, o ndikki wo, o yoɓira seeɗa seeɗa nder suumayeeje ko ñawli ko fuu. Ko wi'aa suumaye naa yo tawtindir, ko si tawii nganto ngon ko on tigi ñawlornoo kon iwi, ko yo yoɓu kisan. Ko yo yoɓu kisan dey. Ɗon si o accii ɗon, o yoɓaali haa suumaye tawtii mo ɗon, karamokooɓe buy e ka fiqhu ɓe inni, on tigi o etay, o yoɓay haa o gayna kadi o eta, o ñammina miskinɓe ɓen, ɓay Alla moƴƴori e makko cellal, kono kanko o wakkilaaki yoɓugol Alla ñamaande ko ñawli Alla ko. Ɗo haray naa etugol dey ko wi'aa yo etu, ko yimɓe ɗiɗo wi'aa yo etu. Ko nawnuɗo mo tanƴinaaka ndikkay few e nayeejo mo waawataa hoorude, ɓay nayewu kan ndikkataa. Ko ɓee ɗo wi'aa yo etu. Kono ko lutti kon ko yo tigi habbo haa tuma waawi o hoora. Naam. Ɓee ɗo lanndi wo, si goɗɗo surraama, no inna siɓɓe makko ɓen yo waɗu maande ka qaburu makko ɗon. Si tawii no newna waɗugol maande, ko honno on tigi waɗirta maande nden? Ɗen anndi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko o surruno o siɗɗo makko Usmaan ibnu Maz'un radiyallahu anhu, o adduno hayre, o waɗi ɗon maande, o inni, "Mi waɗu ɗum ɗo maande, tawa si mi heɓoyi siɗɗo goo kadi maayuɗo, mi adday mi surra mo takko ɗo." No dagi, naa non kadi wi'ugol ko bee on tigi waɗa maande dey. Ko si tawii on tigi no tanƴini, wano jooni berɗe kam meɗen Fuuta, ton ɓay haray ko wonde wonde goɗɗo surrete, no waawi on tigi waɗa maande ɗon ka surri siɗɗo mum on no gasa, siɗɗo makko goɗɗo goo maayoyay, tawa ɗon hewtaaka surregol. Kono si ko Konaakiri ɗo, a waɗi ɗon maande, a haray tawa ɗon ho heewino tew. Fayde haray nafoore alaa e waggol maande nden. Jooni non, so inni maande no waɗee, en wii ko sunna, maa no dagii, ko honɗun on tigi waɗirta maande? Ko ko tawata si on waɗii ɗun ɗon, e ɗun ɗon sennday on qaburu ɗon e qaburuuji luttuɗi ɗin. Si tawii ko hayre, no gasa sa waɗi ɗon hayre, goɗɗo kadi waɗi ɗa hayre, goɗɗo waɗi ɗa hayre, anna e ko hayre, mi wanno hayre, kono non hino ɗo kaaƴe, ɗiɗo qaburuuji fof no waɗa kaaƴe. Si maandeeji ɗin nanndi, haray wonaa maande hannde kadi. Yalla no sella waɗugol plaque walla winnda. Karamokooɓe no yeddondiri, si tawii mantoore alaa ɗon, almarhumu, mo Alla yurmini on, almaghfuru lahu, yaafaaɗo on, anndi ko ɗum heewi kon, almarhumu, yurmaaɗo on, huwa cheikh kada, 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 huwa, yani, arraqid huna. Tawa konnguɗi laɓɓinooji, konnguɗi wonde oɗo ko yaafaaɗo. Awa mo Alla yaafi on ko ɗo waali, awa o beli ɗo ko mo Alla yaafi, o woye, har non alaa. Fes wi'ugol tun kaari mo kaari. Ko ɗo o surra, waɗa ngal plaquewal ɗon. Karamokooɓe ɓen no yeddondiri. Woɓɓe goo no wi'i ɗun ɗon no waawi qiiseede ka hayre. Ko Nelaaɗo waɗanno hayre, ko ɓay on plaque alaa. Woɓɓe inni o dagaaki, ɓay Nelaaɗo no haɗi winndugol e hoore qaburu. Mo haɗi pentirgol qaburu, mo haɗi winndugol kadi e hoore qaburu. Ɓe wi'i ɗun ɗoo ko konti, hay si naa hoore qaburu on winndaa, kono woni ka takko qaburu, ko ɓatti huunde o ƴetta ñaawoore mayre on. Almuhimmu ɗoo ko ɓuri moƴƴude konti accugol ɗoo, si mo waawi waɗirde goɗɗum ngoo, hara naa ko winndaa, ɓay kadi ko no nanndi ɓeya chrétien ɓen, kamɓe ɓe winnday ɓe ɗumanno, haray wayi wa si tawi on tigi nanndintinnike e chrétien ɓen. Wa billahi tawfiq. Landal ɗimmal ngal ko? Landal makko ɗimmal ngal ko goɗɗo o heɓi jawdi ittendi zakka, kono o ittaali. Woni ɗon duuɓi, o ittaali zakka dey. Jooni noon mo faala hajjude. Jooni yo hajju hara o ittaali zakka. Ko haani kon taw ko ittugol zakka o. Kono noon si o hajjoyi o ittaali zakka, haray telen ka hajjuɗo ngo ɓortori, kono nanngal zakka ngal, ngal no heddi. Yani hajju ngun montantaamo zakka on, ɓay zakka on ko haqqe miskinɓe. Andi zakka on haqqe Allah no ɗon, haqqe miskinɓe kadi no ɗon. Jooni noon, si haqqe Allah on tunnu, kanko emo yaafo. Kono ɓay tun haqqe miskinɓe no ɗon, ko be miskinɓe jonnite haqqeeji mum ɗi. Ɗon noon fii o hajjoyi, ɗum hatta haray zakka on no waɗɗi mo yo calcul duuɓi feƴƴino ɗin fof, o estima, o inna moodi, zakka ko ɗuuɗi wo, ko ɗuuɗi e nder ɗi duuɓi ɗo, mi ittata no ɓuri haa sabakaari. Har noon nano yetto so ɓen hottotta noon de, tawa noon ko 100 inna, 30 ɗo ɗum ɗo gayni, ha? Yon tigi hotto o ɓurna. Torki Allah yo Allah waɗu en hara ko en waɗooɓe ɗum. Wara ko landi o ko goɗɗo waɗi ella e, o yiidi e ɓeyngu makko ñalorma suumaye e hoore tembete. Ɗum ɗo ko bakkatu moolanaɗo, kono jarrabuye no waawi. Ɗon anndi goɗɗo kadi heɓiino ɗum few Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Goɗɗo arino ka Nelaaɗo tawi mo nannga sukkudu makko no wippita, mo tappa hoore makko nden. O inni, "Nelaaɗo, mi halkike, mi maayi, mi halkike, huɗaama." Ɗum maaki ko honɗum? O inni, "Mi yani e ɓeyngu an ñalorma suumaye, teɗɗan. Mi feeta, mi fayta." Nelaaɗo maaki, "Ene, ɗa mari daande ko rinɗina?" O wi, "Daande sina nde ɗo mi mara." O wi, "Ɗa waawi hoorgol lebbi ɗiɗi jokkindira?" O wi, "E, ay suumaye ɗo mi ronku, mi waɗi lebbi ɗiɗi ɗo kadi ara mi annda. Mara fe, na korka definmi ɗum ɗo." Nelaaɗo maaki, "Ɗa mari ko ñammina miskinɓe 60?" O wi, "E nder Madina ɗo ka fuɗɗi haa ka hatti, alaa yimɓe suudu miskinɓe hewtiimi." Nelaaɗo fanki, o jooɗi. O jooɗi ɗon woni ɗon haa goɗɗo addo e basagaare tamaro, neldugol Nelaaɗo. O addi, o joɗɗi, Nelaaɗo, "Hin ɗo basagaare tamaro mo mi neldu on. Na sadaka, ko neldaari." Nelaaɗo maaki, "Awa." Nelaaɗo maaki, "Ƴee, ariiɗo. Ƴettu ɗum ɗo, naɓa jonna miskinɓe ɓen. Fii ko yanda e ɓeyngu maaɗa, ñalma suumaye." O inni, "Miskinɓe homɓe? Mi yetaaki ma, Madina ɗo alaa miskino ɓurimmi." Nelaaɗo maaki, "Awa, naɓa ñammina ɓeynguure maaɗa." Taw ɓanndun ɗon laawaaki. Jooni oɗo, si tawi suumaye oɗo goɗɗo jarriboraama ɗum ɗo, no oɗo lanndori ni, jooni noon o heɓaali ko o ñammina. Haa suumaye kadi faandike. Si tawi suumaye tawti ɗum ɗon, o waɗaali kaffara, o yas ko wanno kon, bone ko wanno kon, ko yani e ɓeyngu makko ñaloma suumaye kon. Jooni suumayere ɗo ko honno watta? Yo hooru ndu ɗo suumayeeru. Kono on kaffara ɗon no fawii mo. Kaffara on ko haani kon, kono ardiri noon, ɓay Nelaaɗo ko atti lanndaade oya, e mari daande ko rinɗina, si on tino mari yette soojo, yo rinɗin yette soojo, o fowto. Si tawi noon alaa, ko yo hooru lebbi ɗiɗo jokkindira. Si o waawataa ɗum, awa yo ñammi miskinɓe 60. Ɗum ɗon fii suumaye ari ɗo, o hoori suumaye, ɗum ɗon ittaali goy, haa jooni ɗum no fawii mo ɗon, no hibbi habbi mo ɗon. Wa billahi tawfiq. Ɗum habbo taw, habbo taw. No tangina ka ɗum iwi? Ka ɗum iwata few. Voilà, jooni, jooni ma qaida on. Si tawi no tangina ko iɗo, hay si ko ɓaawo duuɓi 10, ko yo habbo haa duuɓi 10 o yoɓa. Si tangina ɓe docteur ɓe wi ɗum ɗo sellata fes, no aray ko yo ñammi gila jooni. A ɓeydo ko landi o sadagu, maana tege sonnaajo, si no mari limite ka fuɗɗi, inne ko ɓorde ɗo, gasta ganin ɗo, ko ɓorde ɗo heɓi dow. No fottana ka hattoy ɗon, happaaka few. Sa heɓi 1 milliard dollar a waɗi tege ɓeyngu ma, la bas. Amma ka minimum on, Malikankoɓe wi no woodi, ɓeyni ko rubu dinar. Rubu dinar ko 400 000 francs fewndo ɗo. Hanafiyankoɓe ɓen wi kañum ko dinar. Ɗum ko telen, ne 400 fois 4. Ɗum ko 1 million 600. Kamɓe ko ɗon fuɗɗi. Kono alaa dalil. Ko selli kon alaa ka fuɗɗi few. Beru wo ko haalda fotta, tawi jiwo on e mawɓe muɗum no weltori. Ɗum ɗon haray yoni tege. Nelaaɗo maaki no wiya, "Iltamis walaw khatama min hadid." Addu hay si ko hurundaare njandi ɓaleeri. Fana noon heewi koy. Awa, ngal ɗon tun juulo en fana. Ɓeeɗo ko landi won ko ɓiɓɓe wonaa ɓe heɓirede ni, ɓiɓɓe fattu, ɓiɓɓe ɓen noon ƴette artirane gorko heɓinɗo on. No waɗeede. Ɓe wi jooni noon, si tawi siɗɗo maaɗa heɓinoyi debbo, ɓe artiroyi on ɓiɗɗo ɗon ka siɗɗo ma on, jooni an ko honno gollidirta e on? Yen anndi ɓiɗɗo fattu ko neene mum tun jeyi, e siɓɓe neene mum. Mara gorol, ko dewol tun mari. Si o artiraama ɗon ka on gorko heɓinɗo debbo on, fii kala ko e ndiyam makko ɓiɗɗo on taga, kono Lislaamu qirritaaki wonde ko ɓiɗɗo makko, na ɓiɗɗo makko few. Ko tabintinnanta gorko o jeygol ɓiɗɗo ko si dewgal humano hakkunde on tigi e debbo on, si ɓiɗɗo on heɓi. Jooni noon ɓay ɗum waɗaali, Lislaamu no wii wonaa ɓiɗɗo on tigi. Al ma'dumu shar'an kal ma'dumi hissan. Ko sharia on wii alaa kon, hay si a reeni no alaa. Jooni an, ko haanuɗaa ko waajagol ɓe, yeetooɓe he ɓiɓɓe ko artirtee kon, ɗum ɗon dey Lislaamu qirritaaki wonde yo ɓiɗɗo yo artire ɗo, on tigi ne'a mo wasi ko ɓiɗɗo makko. So o artirii mo, o ne'ii mo, kono ko yo ne'ir mo wa ɓiɗɗo Aadama. Ko ɓiɗɗo Aadama, naa ko hayketee, naa ko waretee, naa ko tilfetee, ko ko danketee. Miɗo dankorde mo sabu neɗɗankaagal tun. Na wiide ko mi ɓen makko de. Fii wota o tabintino ɗon wonde ko ɓiɗɗo makko adoptaaɗo haa tawa o ronoyay. O ɓiƴoya ronooɓe ɓen, o ƴetta ga haqqe maɓɓe on. An ko ɗum ɗo, wota waɗu on ɗon, jooni si, fii ko ɓiɗɗo koto, ko koto ma waɗoy ɗum, inna jooni ko a bappa makko, maa si ko miñan ma waɗ ɗum, inna ko a ben makko mawɗo, maa inna ko a ɗum ɗo, ɗum ɗo makko few. Ta o wi'e bappa, ta o wi'e bam mawɗo, ta o wi'e a huunde, enen no min huunde ko wondi en alaa. Ko ɗon on tigi haani jogitorde on ɗon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa landa gootal kala o kisal na enen ga concernant en ko ɓe gaɗa to ɗum. Ko goɗɗo noddi esiraaɓe muɗum ka laawol kisal ɗo, ɓe woɓɓe landi ɗo, wi'eteeɓe Alaji Yaqub. Goɗɗo suka noddi esiraaɓe muɗum haa ɓe nooti ka téléphone. Inni mi jonniti on ɓiɗɗo moɗon kaari, ɓeyngu makko. O wi o jonniti ɓe. Ɓeyni, awa. Wono no seeɗa, ɗandi o faala hettude sonna jiwo on. Ɓeyni o, o wayi ɓaya jonniti men, menen men jaɓino. O inni wo kanko jonnitano ɓe de. Jooni kono ɗum watte. Ɗo, tawa si gorko on o yedditi, tawa so qirritike wonde, "A, min mi jonnutuno on, kono jooni miɗo faala hettugol ɓay edda on timmaali." Si ko laawol aranol ma ɗimmol, ko yo jonnite de. Yo hettutu. Ko waɗi accitande aranere e accitande ɗimmere nden, ɓay na e hoore coggu o accitiri, gorko on no waawi hettugol mo, fannin edda on timmaali, hara kadi na humugol dewgal few. Wonaa naɓugol goro na a huunde. Ko jooni awa e moƴƴintin ni, ko wonno mi wanno, ko mi fillata, ko ma an kadi jooni a yaafoto lan e moƴƴintinna. Ɗo, ko alhaali ka o qirritagol. Amma so o yedditi, mawɓe nginni o noddiran téléphone o jonniti lan. Gorko on inni mi naamin few. Ɗo haray konngol ngol ko konngol gorko on, kono ko wondu e wondoore. O aynete ene, a jonnitaano ɓe? O inna mi jonnitaali ɓe. Ɗa waawi wondugol? O inna billahi, min mi noddaali ɓe. Haa hannde min mi jonnitiiɓe ɓiɗɗo maɓɓe o. Lanni, haray ko ɓe accu jiwo on hoota. Ɗo woni o qirritike, kono edda on timmaali. Gaso ɓe, menen men naadaali mo edda. A wiyata yo edda timmaali ɓe, on, ay, o joɗɗinaaka edda koy. Tawa noon woni wonde lebbi ɗiɗi. Edda wonaa ko haldetee, fottee, joɗɗinee. Si gorko inni acciti, haray jiwo on naati edda. Ɗon e ɗon, wano weetirta niɓɓira ni, hara na enen woni etaade fii yo niɓɓu maa fii yo weetu, ko noon edda waɗirta. Ɗo si ko ɗum edda on timmaali, haray mo waawi hettude e ɓeyngu makko. Wota ɓe kalno ɓeyngu makko ɗon de, ɓe inna o hootata. Wa billahi tawfiq. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.